Zéro commentaire, zéro connecté pour le moment. Annda onon si ɗon yiide. Ndaara si mi waɗay kun technique kun ɗo, ndaarugol si tawi, ok. Sellu arti. Est-ce que ƴettay ɗo? Commentaire ji ɗin fuɗɗike jawde, mais pas le nombre de personnes connectées. Tantita kadi de nouveau. Tenter encore, je vais voir ce que ça va donner. Yiide nombre personnes wonnooɓe connecté ɓe, mais ok, artiti. Est-ce que ɗon nande lan? Technique mun ƴoyre on tigi waddata ɗo jooni e Facebook. Est-ce que hiɗon nanude? Est-ce que hiɗon yiwde? Ok, dartike kadi. Les commentaires, ça va, je les vois. Mais nombre de personnes on darike à 156. Que Dalaba Hoore Seere inni oui. Sellulo Tche inni kadi oui. Oui, nous sommes à 140. Non, moi je vois plus 140. Lamine Wansamba salmitaama. Abdoulaye Diallo wi 173, min ko 156 dari ɗo. C'est pas grave, du moment que miɗo yiwde commentaire ji mooɗon ɗen, ko ɗum ɗo woni kañum. Haray senndite yewtere nden, torike on, kala naatuɗo yo sennditu. Sabu mi faala en waɗu yewtere nden ɗo tinnaara en tonngindiraali. Haray mo kala salmitaama innde muɗum e yettoore muɗum. Ɗo yo en continude live meɗen on. Mi faalete haray naatude ɗo seeɗa e ngurndan am personnel on. Ko tawata mi ɗuuɗa, mi yiɗataa kadi parce que mi faaletaake yo taw ko mi wattante yila e mum. Mi faala en fewtin hakkille meɗen ɗen e cippiro ngon. Hara ko ɓeynta kon e français en personnalisaali débat on. Hara kadi en waɗaali personnalisé lutte on. No tawa ka FRAPP, ko min ɓuri yiɗude kon. Tawgol ngol ngo cippiro ɗo ko cippiro men en fow mo kafuɗen e muɗum. Gooto ɓuraa oya, ko ɓurnuɗo hoore muɗum o. E gooto kadi ɓuraaka, ko on sortuɗo hoore muɗum o. Haray non mi weltano on on fow, tawɓe ɓen gibi mi waɗno nde ñande oya live an, ka mi holli mettu ɓernde, ka mi sikki, mi huɗi. Woɓɓe e mooɗon hay mi gaynaali fayda live on, tawi ɓe fuɗɗike lan addande ɓataaki, woɓɓe kadi hitooji. Tawa hiɓe maapi, woɓɓe hay haray no wullude. Ko ɓuri non maapinde ɓen, ko waɗugol maɓɓe ka hakkil, wondema haray mi découragike. Ko ɗum woni ɓernde an lo'iti. Ma waɗugol ka salaaji maɓɓe, wondema a Tola si ari monike, o wowli ɗum ɗo, seke hannde kadi tamaw lanni, espoir lanni, ko ɗum waɗi si mo moni. Ko yiwgol makko wondema CNRD fooli, ko ɗum waɗi si mo yaltinde mettu ɓernde makko. Woɓɓe ko ɗum firi. Jooni non haray fuɗɗagol an live on ɗo, mi faala haray fewtude fow. Wowluɗo e mo wowla, fankuɗo e mo fanka, mi yeeto on ngo cippiro ɗo, ko honto fewndiɗen e maggo. Ko e yibindol ngol ɗo, pourquoi continuer? Fii honɗum? Fii kala satteende no woodi, fii kala ɓitta no woodi, fii kala no woodi saliiɓe. Fii honɗum ko maa wuggoɗen? Fii honɗum en darotaako? Ko ɗum haray mi faalete waɗde ɗo. Mi faala non moƴƴa haray yo jentitola yewtere nden, nanironde kadi hakkil. Mi weltike ɗo kadi yi'ugol woɓɓe irtoyi yewtere an nde mi waɗuno mois d'octobre 2020. Nde tawata no wayi wa si ko hannde ɗo mi waɗi nde. Nde tawno nden ñande kadi ɓay mi gayni nde waɗde mi mutuno dumunde juutunde si mi yaltitoyi. Hannde ɗo mi alaa yewtude buy fii nde yewtere non. Janngo si Allah jaɓi en yiltitoyto e mayre. Si feere heɓike, ɓay janngo haray ka FRAPP meɗen mari yewtere. Sakite moƴƴa yewtere nde, mi salmitike mo kala. Mi faaltaake ka ndaarde commentaire ji ɗin haa ɗi battinay am. Ko wonɗon e waɗude so'ooji mooɗon ɗin, hara mi faalete yo yaafo lan hara Mi fewta e ko mi faalaa yewtude, ko mi yewtira on wasi gooto alaa takko an ɗo. Mi yewtira on wasi ko min tun jooɗii ka galli ɓernde an, min na mi yewtiti. No mi wiiri non, mi waɗay ɗo ko mi ɗuuɗaa, ko mi yiɗaa kadi waɗugol. Yewtugol fii an min. Haray non sago an kala sennditoyoo nde yewtere ɗo, o fuɗɗoo nde ka nde fuɗɗi ɗon. O naɓa nde haa ka lannoy ɗon. Haray fus o ittaali. Hay innugol ngol, mi salmitike on on, haray ɗum ɗon on tigi ittaali. Ngo cippiro, mi taw ngo. Jooni non, tawegol ngo on, mi taw woɓɓe goo kadi hari waɗii ngo. Ko weli fii kon, Jibi inna Lagine ko Lagine. Innde nde tawata hannde ɗo, si mi nanii nde tun taw mi monoto. Sabu ko mi anndi kon ko doole heɓi doole, janfa heɓi janfa, njaggu heɓi njaggu haa hewti hannde ɗo, mi monoto. Min janɗi e nder ɓeynguure nde tawata mi jonnaa ko innetee needi. Ndin needi ndi tawata ko ndin ɓurɗon ataade yi'ugol ɗo. Ndin needi ndi tawata ko yewtiroowo doyi, yewtiroowo teddungal, adda aayeeje, yewta fii no yimɓe ɓen nanira, fii no faamotirire. Kono gaanin ɗo way wasi mi derapay, way wasi hannde kadi ko neɗɗo o. Si min ni ɗon non gaanin ɗo, gibi 2024 ɗo, mi yeetike on min ni hannde kadi naa Toola mo annduno ɗon o. Ko Toola goo yi'oton. Ko ɗum no waɗi ɗum ɗo fof. Ko ɗum fof mi faalaa haray artirde ɗo hannde. Yarli non ko yimɓe ɓe woni e waɗde kon ɗum ɗo hino waawi waɗde haa battina e amin hannde kadi wallinen fii ɗum ɗo. Ka ɗum ɗo battinta yan. Ko ɗum ɗon non mi faalaa yewtude ɗo. Goo goo mi faalaa yo on anndu ko homɓe woni mawɓe an. Sabu en wi'ii si ilol ngol wuddi, ƴawen, jokkiten haa yahen ka ɓunndu. Sabu ɓunndu ndun ko laaɓuɗan woni e yaltinde. Kono no woni e ilirde non, yahay haa tuunuɗan fuɗɗoyoo. Honɗun non fuɗɗinta ɗan tuunuɗan? E Pulal wi'en wuddingol. Ko honɗun waɗi si ndiyan ɗan wuddi? Ko ɗun mi faalaa hara yewtude ɗo. Donc haray no mi wiiri non, ton sikku ko yiɗugol yewtugol fii an mi waɗi ɗo. Non. Si ko yo faame moƴƴa, ko honɗun mi faandi maa ko honto fewndi ɗen, hino fuɗɗi, no yiɗi, no foti ka mi fuɗɗoo ka fuɗɗi ɗon. Ɗo mi alaa yewtude ko tawata haray juutina e wi'ugol ngol, iwdi ndin ko iwnooɓe nokkel kaari, ko homɓe wonnooɓe kaari en. Mi faala ɗo yen fuɗɗo tun e soro an. Tawnooɓe ko maakitenooɓe Alla hinno Alfa Man Lekkol. Ko hombo woni Alfa Man Lekkol? Hannde ɗo en waawataa yewtude ɗum buy. Hiɗa waawi ƴettude ñallal yelen ɗo yewtude fii maɓɓe, yeru ko mi yeetaa kon sabu mi anndaa ɓe. Ɓee ɗoo ko anndiranooɓe tawgol noddegol maɓɓe ngol taw Alfa Man Lekkol, ko sabande ma ko tawata ɓe tawano e ɓen atinooɓe naatugol lekkol Lagine, fewndo innaako lekkol ko lekkol. Alfa Ma Duuɓ ɓen non hari no ɗuuɗi, kamɓe non fii yo senndindire inna Alfa Man Lekkol. Hiɓe tawa e ɓen atiiɓe janngugol Timbi Tunni ka tawata on lekkol wonɗo Timbi Timmo ɗon, hino hecci lekkolji ɗin Pita, Pita Centre. Ko honɗun no waɗi ɗun ɗon, ɗun ɗon mi yiltitotaako e muuɗun hannde ɗoo, ko honɗun waɗi si tawi lekkol on Timbi Tunni no hecci lekkol on ɗun Pita. Ɗun ɗon hannde fii wota juutu. Anndon non kamɓe Mama Soro an, ɓe janngidi kañun kadi e Seeku Tuure. Ɓe janngidi e Bari 3. Ɓe Mama Sorooɓe an ɗon. Kono fii wata yewtere nden wata nde majju yahee ka datji ko hombo woni oo ɗoo, ko hombo woni oo ɗoo. Mi faala tun yo on anndu ɓee ɗoo fewndo tawnoo hari laawol alaa iwgol ka saare Timbi Tunni, maa iwa ka saare Wansan, ka maakiti o won ɗon, hewtoya ka hoɗo amen, hari laawol alaa. Alla arsiki ɓe baaben an. Kamɓe taw déjà ko ɓe dikkuru ɓii dikkuru. Kañum Mama Soro an. Dikkuru maɓɓe on kadi woni baaben an min, Baaban Boora. Baaban Boora woni dikkuru ɓii dikkuru ɓii dikkuru. Min ko min woni toolaajo ɗii dikkuruuji ɗoo tati. Donc on anndi ko génération ji, ko ɗum woni ko gireeli gireeli woɗɗiiɗi mi woni e yewtude ɗoo fii muɗum. Ko ɗum waɗi si mi fuɗɗoo e maɓɓe kamɓe. O suka maɓɓe njano ɗoo, o ɓiɗɗo maɓɓe kun paykun maɓɓe fewndo on tuma ɗoo, suɓii kañum kadi mecce ka nder hoɗo ɗon ka tawata gooto alaa waɗude. Kamɓe kadi ɓe naatuno lekkol kañum Baaban Boora. Kono ɓe ndaari baaba maɓɓe ko yiɗi ɓe kon. Baaba maɓɓe ko wakkilani ɓeynguure nden, ko no woniri non, no wakkilanino kañum kadi baaba mum boora. Ɓe tawi no ɓe maakiri non, ɓe tawi ɓe woni puyɗuɗo, ɓe woni on tawɗo woni tambaaɗo wuunda haa ɓe inni si ɓe jogike ko baaba maɓɓe jogii ɓe ɗon. Tawi ko ɓe lanndii wo ɓen waɗanay ɓe. E piide misal, ɓen soodanno ɓe vélo, hari ko Sénégal ɓe wonno. Ɓe soodani ɓe vélo mo ɓe dogina. On vélo yehi haa pineeje makko lanni, ɓe windi lettre e baabe maɓɓe Dakar ɗon. Wondema pine vélo maɓɓe on lanni, yo ɓen neldu ɓe pine. Ɓen ko vélooru neldi ɓe. Ɓe ndaari ndu vélooru, ɓe ndaari nduɗa kañum kadi, ɓe annditi nder hoɗo ngon fof ko wonno ɓe seppude woni ton. Ɓe inni ɓe puyɗi. Ɓe inni si ɓe ndaari ɗum ɗo, ɓe wakkilotaako. Ɓe anndi le kamɓe baaba maɓɓe no wakkilino. Ɓe yalti lekkol, ɓe ndaari nun kamɓe kadi ka hoɗo ton, piyunkun ɓe waawata waɗde ɗen mecce ɗe tawata gooto alaa waɗde ka nder hoɗo ton. Fewndo on tuma meɗen mari wi'etenooɓe tirailleur, meɗen marno tawnooɓe ko cuisinier, meɗen marno tawɓe ko agriculteur, remooɓe, meɗen marno mecceeji ɗin fop. Kono tawi no ton mecce fuɗɗiiɗe on tuma ɗe tawata alaa no hari on tuma fayda timbiiri ndin fop. Ko ɗum wonnoo ɗum, ko dogingol oto. Ɓe fiɓi annuyee kamɓe kadi, ɓe wonay on soferjo arano ka nder hoɗo timbiiri ndin fop. Yo taw kamɓe adetee wi'eede aw ko ɓe woni kamɓe kadi ka hoɗo maɓɓe ɗon adotooɓe dogingol oto. Jooni non tawi fewndo on tuma, hay yi'ugol otowal ko problème. Sakko yi'a on soferjo ngal otowal, ɗum ɗon kadi ko problème. Ya haɓɓu haɓɓere goro, alaa tawa oo ɗo wi'a ekkitan ɗe mecce ɗo, ɗum ɗon kadi tawi ko problème. Ɓe laƴƴi ɗon kadi gite haa tawi ɓen wowɓe doginde oto, wowɓe arde ɓe hiwro laawol ka muuɗum, tawi ɓen ko pita woni. Ɓe iwi ka amen Timbi ton, ɓe seeni pita, ɓe ari ɓe haɓɓi nde haɓɓere goro ɗo, ɓe inni ekkitee lan mecce. Hadde ɗo mi yewtaa fii maître maɓɓe. Mi yewtataa ko otooji jelu woodunoo on tuma saare pita nden fop. Si kanko kamɓe ɗo sakko, ɓe inna on tuma o hari ko otooje jelu woodunoo. Hannde otooje e ɗuuɗuɗe Lagine, hari ko ɗe jelu woodunoo. Ko honɗum wonnoo marque majje? Ko honɗum ɗe waɗaynoo? Ɗum ɗon hannde en naatataa e muuɗum. Felliten tun, ɓe iwi, ɓe yalti ndin safaari, ɓe seeni pita, ɓe ari, ɓe haɓɓi nde haɓɓere goro, ɓe inni ekkitee lan ɗe mecce ɗo. Ɓe dogini haa ɓe ekkiti haa ɓe waawi. Allah walli kañum kadi ɓe heɓi place, ɓe heɓi ka ɓe fuɗɗoo gollude. Jooni non mi yeetike on ɗatal alaa iwgol accita route nationale on, tawngal ngal ko ngal ɗo yehi haa hewtoyi senngo Conakry on. A rewayno ngal ɗon Wansari ndin feera ɗon yaha Leymiiru yehira non, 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 non haa yaltiroya senngo Kindiyaari ndi, yaltiroya senngo Kooya, yaltiroya senngo Dubrika, hewta Conakry. Hay ngol laawol ɗo no wooduno. Kono accitugol ngol laawol ɗo ƴawoya haa ka fello ka hoɗo amen ton ka wi'etee ɗon Tubbu, tawi hari alaa. Baabe maɓɓe boora jooni non arti, hewtiti jooni Lagine. Jooni ɓe hewtiti ka hoɗo maɓɓe. Ɗo en alaa yewtude hawre nde ɓe maridunoo kañum e kañum Seeku Tuure. Ɗum ɗo en alaa yewtude fii mum, wota yewtere nden juutu no mi wi'iri non. Ko honɗum wonnoo fonction maɓɓe ɓay ɓe arti ka hoɗo ɗon, ko honɗum ɓe dartinoo, hannde en alaa yewtude fii maɓɓe ɗum ɗon. Mi faala tun ƴettugol piyun gootum e ko kañum Mama Soro on waɗunoo. Ko ka tawi ɗon o ɓiɗɗo maɓɓe ɗo, si ngal otowal kamiyowal ngal tawata, kala mo ɓe yi'unoo seppoowo, ɓe inna ƴaw ka otowal ɗo, ɓe yaada e on tigi. Ka on tigi hewti wi ko ɗo mi tippoto o, ɓe daroo o tippo. Kono tawi ko ɓe yaw ɓe darna ngal otowal nokku goo, ɓe seppa, ɓe yaha ɓe hewtoya ka hoɗo maɓɓe. Baabe maɓɓe boora ndaari tawi, ah, ngal otowal no waawnoo arde haa ka ɓaawo hoggo ɗo, fii honɗum ngal otowal alaa arde ka ɓaawo hoggo ɗo? Ɓe yewtidi e yimɓe ɓen ka hoɗo. Ɓe inni hari lebbi seeɗa ɓaawo ɗo, duuɓi seeɗa ɓaawo ɗo, hari oto hay ɗuuɗaa pita. Sakko innen fii Timbi. Hannde ɗo Allah arsiki en, yen heɓu on geɗal tawɗo no waawi oto, yen heɓu on geɓal doginoowo oto, yen heɓu on geɓal tawa hara oo ɗo arda e ngal otowal haa e nokku. Ene, en jonnindirtaa juuɗe feere laawol ƴawoyowol ka hoore fello ɗo, hara si oo ɗo ari, e enen tigi si en ƴawinii cawlo e meɗen en hewti, hara ngal laawol ɗo ngol naɓay haa hewtinoya en ka fokkituɗen ɗon. Ɓe yeetii ɗum ɗo yimɓe koɗooli ɗin ɗon, ɓe yeetii ɗum ɗo kadi yimɓe maɓɓe ɓen ka hoɗo. Jooni non hoɗo ngon ɗon hino kawtiri e Samme, no hawtiri e Kolla, no kawtiri e Jaywol, no kawtiri e honno, e kono ɓe wi'ata honno, talle. No kawtiri e ɗiɗo bus hakkunde cenɗi koɗoli buy hino takko ɗon. Ɓe fewti ɓe ɗo ɓe inni, wallindiren, ƴetten keriije, ƴetten baarirɗe, feere laawol haa ngol hewtoya ga ɓaawo hoɗo, hara enen kadi ngal otowal ɗo ngal aray haa ngal hewta. Ɓe noddi, ɓe noddi, ɓe noddi, ɓe noddi, yimɓe nootaaki ɓe. Kono ɗon no yimɓe ɓe wonno e wi'ude hoore ko nootaaki ɓe ɗum. O, ko woni en e noddirde e waɗugol laawol, ko ɓay ko ɓiɗɗo makko woni sofer. Ko fii ɓiɗɗo makko on haray waɗirten ɗum ɗon. Wota en wallito mo few, acciten mo ɗon. Na ɓiɗɗo makko on waawi oto, yo ɓe geru non ɓay ngal otowal ngal o woni e gollande ɗo. Ko oto gouvernement kadi yo geru jooni haa laawol yaa hewtoya dow ton. Ko ɗum ɗo mi wi'a woɓɓe wi'i. Woɓɓe goo wi'i, si en waɗii ngol laawol, hiɗen ari cuuɗi ka wonɗen ga, normu yaha jooni tawoya en ka wonɗen dow ton, ɓe ittina en donc ngol laawol wota en waɗu ngol. Woɓɓe goo kadi wi'i ko ɗum ɗo sali wallitorde ɓe. Woɓɓe wi'i, ene, si tawii en waɗii ngol laawol, en accitii geseeli meɗen. Ene, si hewtoyi non dabbunde nden, en accitii fewndo remeten ton, doole meɗen ɗen fof en waɗii e ngol laawol ɗo, en waɗaali ka geseele meɗen. Si geseele ɗen hewtii non, ko hombo hannde kadi waɗanta en remuru ndun? Ɗiɗo haalaaji fof ɓe wowlana. Kono woodaali on fewtuɗo ɓe tigi wii men waɗataa. Ko ɓen wonɓe e addude ngantooji e ɓen wonɓe e salaade. Ɓe wonti hannde kadi kamɓe tun e yer kala ɓen seeɗaaɓe nanoɓe ko ɓe wii ɗon kon. Kono ɓee ɗoo kadi seeɗaaɓe ɓe wii ɓay tun ko enen tun en waawataa waɗude. Donc jooni accen haa yimɓe buy heɓoo. Si yimɓe buy heɓike en fuɗɗoto. Ɗum ɗoo ko Maama Soro am mi woni e yewtude fii mun, na Baaba Mboora Goy taho. Maama Soro an ndaari tawi e neeli ngol laawol ɗo, ɓe anndi ngol, ngol nafay ɓe saliiɓe, ɓe tawtuɓe ɗo, fop ngol nafoyay, nafoyay kadi duuɓi, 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 ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe ƴettani hoore maɓɓe keri. Ɓe fuɗɗi ka fuɗɗi ton, ɓe jokki ngol laawol ɗo, haa ɓe waɗi tawa hara ko yer pineeje ɗiɗi, yer otowal ngal ka yahata. Ɓe feeri ngol laawol ɗo ngol tawno, na hoɗo wooto dey haanunoo waɗugol. Ko ɗin koɗooli ɗon fow hawtitaynoo waɗa ngol laawol, ɓe jokki kamɓe tun e kiikeri maɓɓe ɗo haa ɓe hewtunoy laawol ngol ka wol woni ton. Ko jonte jelu, ko lebbi jelu, ko duuɓi jelu ƴetti, ɗum ɗon alaa ka innata ɗo intéressé lan ko jel ɓe waɗi. Ko honɗum woni ko himmi e ko mi faalaa yaltinande en ɗo, ko wondema ngol laawol ngol ɓe waɗi ɗon, ɓay innoyaama hannde kadi non yo bulldozer addoye, tracé waɗe, hara naa inne ko jaywol laawol ngol iwrata ngol ara ngol hewta Tubbu, inna ɗo en waɗu laawol goo, ɓay hannde kadi bulldozer addaama inna ngol laawol ɗo, ɓay tun ngol ɗo no ngol wawgol e maggol ɗo ni ngol woodi, continue en ɗo, ɗum ɗo welnanay en fii. Ko ngol laawol hannde wona e rewireede. Ko ngol laawol hannde ɗo woni ɗiggungol ngol tawata kala tawɗo hammi Tubbu, rewi Liccoo ɗon, hino reeni ngol laawol, ko non ngol wiyetee Liccoo. Ko non ngol wiyetee. Si ɓee ɗo Maama Soro an, mi yeetaama ɓe waɗii ɗum ɗo, ɓe noddi yimɓe ko nafata ɓe hannde, nafa ɓe janngo. Yimɓe nootaaki, ɓe décourageaki, ɓe waɗii kon ko tawata hannde ko ɗum woni e nafude jamaa on fow. Hara haa ɗon no e ɗum ɗo tun, min Toola o jooɗiiɗo ɗo hannde. Haray min kadi miɗo yiɗi waɗugol kon ko tawata miɗo anndi, miɗo tanƴini, takko pellet. Janngo ko ko wonɗen waɗude ɗo nafoyay woɓɓe goo. Si tawi nafaali en enen tigi ɓe fewndiiɓe ɗo. Ɓay ɗum nafuno Maama Soro an, nafi kañum kadi Baaba Mboora. Mi fuɗɗo non kadi fii ɓee ɗo. Baaba Mboora ɓee ɗo kañum kadi, yi'ugol ben maɓɓe no wakkilori ɗo ni, yi ben maɓɓe waɗi ɗum ɗo fof waɗani yimɓe hoɗo muɗum ngon. Kamɓe kadi, annuye mo ɓe fiɓuno on, wonde ma ɓe fuɗɗoto ɗen mecce ɗe tawata gooto alaa waɗude nun ka hoɗo ton. Ɓe torii Alla kadi sabu ɗee mecce maɓɓe ɗo, yo ɓe wonu ɓen tawɓe hino daranii diina kan e dawla on. Alla waɗi ko waɗata kon, ɓe golli ken kon, ɓe golli nokkeeli buy ka tawata haray ko innetee ko intérêt national. Siɓɓe maɓɓe soodoyi otowal, kaawraaɓe maɓɓe soodanoyi ɓe otowal. Fewndo tawno on tuma hari ko Mack innetenoo oto, hari ko ɗen ɗon innetenoo on tuma sortie d'usine. Indépendance jooni heɓike. Américain ɓe ɓen hino ɗaɓɓude no wonɗon e yirde fewndo hannde ɗo ni, ɓe dragude ɗin pays ji henndiiɗi indépendance. Mo kala no ɗaɓɓude ko honno waawirta yeeyude produit ji mum, no wonɗo yiide Trump no waɗde ɗo ni hannde. Seeku Tuure hoore ko wona gerdeede kon fop. Himo kooperude kañum kadi e fop. Mo kooperude e Chinois ɓen, ɓee ɗo jonni mo baraaji, mo kooperude e kañum Russe ɓe ɓen, ɓee ɗo waɗani mo lekkolji, waɗani mo ko waɗi kon ɗon, addani mo enseignant ɓe. Awa mo gollidude kadi e France ɓe ɓe woni e yennude, mo gollidude kañum kadi États-Unis. Donc on tuma tawi otooje kese ɗen, hari ko Hino, ko Toyota, ko Mack, e non, non, non. Citroën, ko ɗe inneteɗen 46, ɗe ɗo kadi hari ko camion woodunooɗe on tuma. Ɓe heɓi ngal makkuwal ɗo, ɓe dogini ngal, tawi hannde kadi limtete ɓen tawɓe ɓen hino doginde on tuma sortie d'usine. Ɓee ɗo tawnoo ɓen, kun paykun, taw kun ƴettii ɗe mecce ɗo, inni ɗe mecce ɗo, ko fii yo mi woɗu goɗɗum ko tawata nafay fow, parce que ko ɗum ɗo ɓe ƴettiri o camion yaagal. Ɓe inni si ɗa jogii camionwal, a naɓoray mo dongal, a naɓoray dongal makko ngal. A wonay on nafuɗo fow, ko ɗum waɗi si ɓe ƴettaali ɗen mecce waɗugol teelayaagal ka tawata ɓe jooɗoto nokku ngootu. Ɓee ɗo kadi suɓii ɗum ɗo sifa no baabe mum suɓori non, ko nafata jamaa on kon fow. Alla non jooni kañum kadi ka yoɓitugol ɓe ko moƴƴi kon, ngal makkuwal yehi haa ngal paani. Paan mo tawata on tuma wattugol on paan ko ya immo ara Conakry, déposa pièce on, pièce on waɓe ka tour, golle e muɗum, ko ɗum woni kilaas on, natte non kañum kadi ngal otowal ɗo, monte ngal doga. Arɓe Conakry, yeri yo hewtu tun repara ɗum ɗo, ɓe hewti, ɓe nani testi no waɗeede, chauffeur ɓe no landa fii yawgol Makka, chauffeur ɓe no landa fii yawgol Saudi golloya. Arɓe non fii wattugol otowal. Ɓernde goo inni ɓe, fii kala hiɓe reeni fewndo hannde ɗo kañum kadi, njaggu no waɗeede e hoore yimɓe, ko giɗaale giɗaale, ko ɓee ɗo e ɓee ɗo wallete. Yo mi fawo e Alla, mi yaha mi waɗa o test ɗo. Mi waɗa ka anniye an, miɗo waɗde o test. Ko paan mi ari reparugol. Si mi heɓaali, gasi mi watti oto an on mi hooti. Si mi heɓii kañum kadi miɗo yahde e ndi leydi nde tawata fow no wullande yawgol nokkuure nde tawata a reway Alla, a waaway waɗude hajju. Ɗo kadi ɓe yaali hoore maɓɓe tun. Ɓe inni hawnaaki si ɓe yehi e ndi leydi ɗo. Ɓay tun ko Annabi Ibrahima noddunoo, woɓɓe goo nooti ari, kamɓe kadi si ɓe yehi ton, ɓe nodday musiɓɓe maɓɓe, ɓe toranooɓe Alla yo Alla addu ɓe ɗo kadi ɓe hajja. Ko Alla watta kon ɓe waɗi o test ɗo. Ɓe woni ɓen admiiɓe, ɓe tawa e ɓen chauffeur ɓe immaa ɓe naɓa comme coopérant yo yaw golloya leydi Arabu Makka. Ɓe yehi ɓe woni ka ɓe woni ton kon fof ɓe waɗi duuɓi, duuɓi ɗi ɓe waɗi ɗi. Alla newnani ɓe, koye nder ɗum ɗo min kadi mi naɓa ton, mi janɗi ton, mi jangi ton. Mi wowta ɗo ko njelo ɓe waawi wonde sabu muɗum yo seeno yaha hajjoya. Ko njelo ɓe hajjani. Ko honɗum e honɗum ɓe waɗi ton, ɗum ɗo mi wowlata fii mum. Kono do sabu kon ko ɓe seeni ɓe hajjoyi ton, juulirde amen lannitaama, tapiiji waɗaama e nder juulirde, yimɓe buy, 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 buy hajjiri sabu maɓɓe. Hannde ɗo hay si ɓe noddeede ko senninirte, alaji ɓen tawɓe ko tokoraaɓe maɓɓe ɓen, ko maa takke maɓɓe Jidda on fii yo annde ko kaari wona yewteede fii muɗum. Ɗum ɗo kañum kadi ko ɓiɗɗo on waɗi ɗum ɗo. Jooni non ɓee ɗo ɗiɗo, si mi ndaari ɓee ɗo ɗiɗo ko ɓe waɗi kon. Ko tawata ɗo, mi alaa naatde e détail ji goo, parce que woɓɓe goo hino wuuri ɓen tawooɓe si mi yewtii fii mum, ko woɓɓe goo faalanoo waɗude baban boora, fii wota ɓe wawrey siisude ɗum ɗo. Woɓɓe ko waɗnooɓe fii yo ɓe décourage o, tampereeji e sonjaaji ɗi ɓe naɓi e hoore ko ko tawata ɓe dartanike ɗo diina kan, musidal maɓɓe e fow. Vidéo on o juutay, woɓɓe goo kañum kadi yi'ay hoore muɗum e nde yewtere ɗo, inna jaka kun paykun no anndi ɗum ɗo. Mi natta hannde ɗum ɗo. Kono anndee tun, baban boora kañum kadi fiɓi annuye wonde ma waɗay ɓuri ko baaba mum kañum kadi waɗnoo ko. Aw min kadi hannde ɗo, mo wonɗo yiide on ino yewta on ɗo, ko neɗɗo mo tawata haray no faalaa kañum kadi, si yehii ngo cippire ɗo haa yehi heddike min tun, hara jamaa o fop nootaaki. Gooto jaɓaali. Ngo cippiro ɗo, si Alla jaɓi, mi naɓay ngo haa gootel e piiji ɗiɗi waɗa. Mi yaha haa mi maaya e ɗum ɗo, kono hara miɗo reeni miɗo e ngol laawol ngol mi tanƴinii ko goonga. Hannde kadi Alla jonnoya goɗɗo goo mo tawata on ɗon lannitoyto. Maa mi yaha haa polgal heɓoo e ɗum ɗo. Kono ngo cippiro ɗo, si Alla jaɓi, mi naɓay ngo haa binndi ɗi yaltoya. Wi'e fen. Donc, naa si mi arii ɗo, mi sonki, mi munike, mi huɗike, mi wowlii piiji, Sikkirton awa haray gaynay ɗo tun mi wallina o combat. Non. Min on mo wonɗon e yiide ɗo, si on anndu ko obstacle ji jelu, ko sattendeji jelu mi hawri e muɗum. Ɗon kadi ɗe waawi waɗde live yele ko ɗi jelu mi yawno haa tawi ɗiɗo innama ɗo hino miro ngo darike ɗo mi wata feƴƴude fes. Si ko woɓɓe goo, ɓe arayno haa hewta ɗum tun ɓe wallina, ɓe inna hannde kadi lanni. Ɗum ɗon, ɓay tun mi anndaa ko njelo woni ɗo fii wota juutu, hiɗen mari ko yewten fii mum mi daroo hannde ɗo e soro an e baban Boora. Ñannde goo mi aroya non min kadi mi yewta on ko honɗi woni ɗi mi hawri e mum, gibi mi wonno paykun. Ɗi tawata kañum kadi si mi wowlii ɗi, mi refeeroto, mi repéro min non kadi ɗum ɗo, tefon kadi haa ndaaron ɓen ɓe mi wowli fii mum, maa ɗin piiji ɗi mi yewti fii mum taway ɗi woodaa. Hara kadi naa ko woɗɗi, min na on huunde kaari, kaariijo. Saa'i kaari, yahee lanndo ɗon ɗon, si ɗon faalaa naatee archive ji ɗi ndaaron huunde kaari, on yiyay ɗum ɗon. Ɗum ɗon mi ƴettoyay ɗum ɗon saa'i goo si Allah jaɓi mi yewta fii mum. Donc raɓɓiɗi kon, ngo cippiro ɗo, naa goɗɗo mi woni ngo waɗande. Sakko wi'e on ɗon si dampii lan, maa ɗum mettinanii lan mi wallinay, ko hoore an taw mi woni e waɗande. Go'o. Ɗimmel muɗum ngol cippiro ɗo, ko cippiro ngo tawata, ko ɗum ɗo wi'a, wonɗo e ko moƴƴi kon yo wakkilo, ko satti ɓiri wo, o heɓay ko satti kon ngoy, kono wota o wallin fes, yo wakkilo. Ko e nder ɗum ɗon ballal Allah ngal arata. Ɗiɗi. Tammel muɗum, ɓay tun non ballal Allah ngal ko aroowal, naa mi hawjuɗo fees. No soro an ƴettirno non kiikeri, feeri nde lowre ɗo haa yewtoy ka woni ɗon. Dumunde ko ƴettunooɓe wo ko ƴettunooɓe, min kadi ko on philosophie mi jogii. Mi hawjaa few. Piw, ko piiji ɗiɗi mi waɗi ka hoore am. Si hoddiraaka wota heɓan, ko mi geri wo ka mi geri heɓataa lan few. Ɗum non woni boni, woni moƴƴi. Si no hoddiraa kañum kadi mi heɓay, ma heɓay lan. Ɗum ɗo kadi, ko mi geri wo ko mi geri heɓoto. Si yimɓe ɓen fow no faalaa sakkoto lan e mum, si yimɓe ɓen fow no faalaa waɗa, donc sabande ma ɗiɗo ɗiɗi, ngurndan an ɗan ko hakkunde khawfan wa tam'an. Ko non mi woni e naɓirde aduna on. Khawfan, kulol, wota mi jooɗo mi fallindira juuɗen. Min na, wota waɗu fuy, tawa non ko a waawo reysisugol. Ngol kulol ɗo miɗo mari ngol, ko ɗum waɗi koy mi eto haa mi ronka, ma mi eto haa mi waawa. Khawfan, ngol kulol ngol tawata miɗo yahde, miɗo reeni ngol laawol ɗo ino ɗiggi. Miɗo tanƴinii mi hewtay, kono ka mi hoolii ɗo, wondema ɗum ɗo welay fii. Est-ce que si mi wedditaaki ɗo mi perdata? Miɗo mari kadi ngol kulol ɗo. Tama'an, ko ɗum woni joopagol ngol, ngol mi jogii ngol, ko wondema hay si tawi ɗum ɗo mi heɓataano awa, mi yii ɗum ɗo ino satti ha. Kono ka tawi ɗon Allah kanko ko o wawɗo, o tagii ko woodi kon immorde ka alaano. O wi'i wakkile, tore, o tama'u mo mi jogii ɗo, mi wakkiloto haa mi perda, kono e hoore mi wakkilike, e hoore mi eseyi, maa mi yaha haa mi hendo. Tama'an, ko wondema hii, miɗo habbii kañum kadi satteende araygoy, hoyataa. Kono ɓay tun ko si mi wakkilike mi waawa hendaade, o tama'u ɗo kadi miɗo mari mo. On tama'u non mo tawata miɗo anndi ko ɓe innata kon, l'effort est humain, mais la réussite est divine. Puisque non ko Allah mi anndi woni walloowo on, ko kanko woni ko laatinta kon. Tama'u an on ko wondema kala kon ko mi nangi, mi anniyi, ɗum ɗo mi naɓay haa lannoya. Tama'u an on ko wondema Allah wallay lan e muɗum. Donc on anndi na hono mi hoolori. Na gooto mi hoolori. Na hay hoore am mi hoolori. Ko kanko waahidun wonɗo dow gaa on. Mo tawata on kanko alaa ko o waawata, ko on ɗon mi hoolori. Kono haray miɗo yiɗi yo yimɓe ɓen nooto. Miɗo yiɗi yo yimɓe ɓen yi'u min kadi ko mi yi'i kon. Ko ɗum waɗi si sendoɗen ɗo. Haray ko ɗum ɗo mi faalano fuɗɗorde yewtere nden ka tawata ɗo exactement en timmini 30 minutes, donc timing on respectama moƴƴa. Fuɗɗoɗen non yewtere meɗen nden. Nde yewtere nde tawata on tini ɗo fotooji. Fotooji ɗi tawata mi addana ɗi. Ko homɓe no woni e ɗi fotooji ɗo? Ko mo ɓe innata Ahmed de Paris, mo Harema noddata Ahmed de Palu. O yii kañum kadi ɗo mo ɓe innata Golbert. No gasa o yii kañum kadi ɗo, eɗon anndi sukaaɓe ɓen ka Axe, wano Exhibit en, Jiman en, e Freeman en, e Golbert en, e nanndituɓe e maɓɓe. Ɗum ɗon, ko ɗii ɗo mbodooji woni ko mi addana. E yii kañum kadi ka senngo nano o foto wontirɗo on senngo ɗo, Sukaaɓe mo tawata ɗo kañum kadi o yii kanko Ahmed de Paris, ka o darii ɗo, mo waɗi garambuubu makko on, daneejo on, o kaftaane makko. En yii ɗo kadi motooji sennditaaɗi. Ɗi ɓe inni wo ko ñande manifestation on, le 7, le 6, woni ka ɗi motooji ɗo sennditaa. Wo ko sukaaɓe axe on woni ko jonnaaɗi. Jooni non, puisque mi addana ɗum ɗo, mi faala en yewtu fii muɗum. Mi faala kadi en yewtu ɗo fii ko woni e feƴƴude kon Californie. Nge yiite huɓɓunge ton. Ko honɗum woni ko taskotoɗen e nge yiite ɗo? Ko honɗum woni ko tawata en humpitike e fii nge yiite ɗo? Yuɓɓindiren non nge yiite ɗon e ko feƴƴi ɗo kon kañum kadi Palestine. Ko honɗum waɗi non si toola no yewtude men fii ɗii ɗoo ɗiɗi, alors que nanngondiraa, nanndaa na fii Lagine? Menen men faala ya yeeto men fii Lagine. Ɗum ɗo kadi en yewtay fii muɗum. En yewtay kañum kadi e nder o live meɗen ɗo fii ɗii parti politique ji ɗi tawata koko mi wowlunoo balɗe ino feƴƴi ɗo, wondema ɓe suspenday ɗi partiji ɗo, ɓe waɗay ɗi kañum kadi dissolution. Ɗum ɗon kañum kadi e yii ko ɗo woni ka fokkitaa ɗo. En yewtay fii ɗum ɗo e nder o live si Allah jaɓi. En yewtay kañum kadi e nder o live ɗo fii ko woni e waɗude e hoore meɗen, ko tawata ko woɓɓe e meɗen kadi woni e waɗde ɗum ɗo. Yewten ɗon fii ɓe ɓe tawata haray butikaaji maɓɓe lancaama kun maakitin won kun kirooti. Ɗum ko binde ka stade Nongo. Yewten non kañum kadi ko homɓe woni ko ari baayi ɗon. Ko homɓe woni ko hendi ɗon. Yewten kañum kadi fii cause, sabu kon ko heɓi ɓen ɓe kirooti ɗon kañum kadi no fokkitani ɓe kañum kadi ɓe cause ɓen. Carrefour Celcom, ma plaque Celcom. Ko hombo non kañum kadi mo soyi soyi ŋunu ŋunu wowli fii muɗum ɗon? Ko hombo inna plaque Celcom kañum kadi no arde waɗa sifa ko ko heɓi kon ɓe ɓe kirooti? Ko hombo woni ɓaawo ɗum ɗon kadi? Si tawi ko non woniri. Ɗiɗo non fuu, si en ƴettii ɗi yewtereeji ɗo fuu, ko honɗum woni ko faalaɗen hannde fewtinde hakkille jamaa on e muɗum? Ko ɗum mi faalaa yon faaman ɗo hoore mooɗon, sabu ka lannitoode live on woni ko wi'oyta ɗiɗo non fop si on hawtindirii ɗi. Yewtugol ngol fii ɓee sukaaɓe ɗo. Ɓe tawata ko onon woni ko addi mbodooji muɗum. Wi'i ay ɓee ɗo kañum kadi ɓe tawtoyi CNRD on. Ko ɓeele wonno ɗon noddande e saa'i fii yo ɓe waɗane projetji. E a yi'i ɓee ɗo kañum kadi ɓe trahisi. Ma e a yi'i ɓee ɗo kamɓe ɓe faami, ɓe anndi CNRD on ko e wallete, ko ɗo woni goonga on. Mo kala dépendamment e no faalaa non. Ko ɗum ɗo wonɗen fuɗɗorde. Si aren non e ɗiɗi mi inni on ɗo, ko woni e feƴƴude kon États-Unis ɗo, ko feƴƴuno kon kañum kadi Gaza, e ko ko woni e feƴƴude e ɗi parti politique ji, e ko woni e waɗude hakkundeeji meɗen. Mi torike non Allah ballal e kutu, e ko ko mi faalaa yewtude ɗo. No newnirani en non yen heyɗinten nde jonde meɗen ɗo, yo newnan en non jonde nden nde wona taw barkinaande, on nde wona deeƴunde. O hawrindinammi e sawaaba, e ko ko mi woni e yewtude ɗo, maa ko mi faalaa yewtude ɗo. O sabinɗina nde yewtere ɗo, nde hewta ɗen ɓerɗe, ɗen ɓerɗe ɗe hoyra, ɗe ɗaatira, no ndin leydi ndi tawata ndiyan saaƴi e muɗum. O fuɗina e ɗee ɓerɗe ɗo, kon ko tawata layay nafa, adda dimɗe no tawirta ɗan ndiyan ɗon kañum kadi sabu majjan Allah no fuɗindira e ndi leydi yoorunoondi ɗo, ɗin puɗi, maa ɗen leɗɗe ɗe tawata ɗe heɓay, ɗe heɓananay jamaa on nafa, nafa njana yaltay nder muɗum. Amin ya rabbal alamin. Si ɗum ɗo non waɗi, haray yetten mo kanko Allah, mawninen fii makko. Sabu haray kanko woni ko moƴƴi e an, woni ko moƴƴi e mooɗon onon kadi, ko ko misuɗen ɗo waawi laataade. Yewtere nden nde wurniti ɓerɗe, ɗen ɓerɗe wurnituɗe layni kon ko tawata ko nafa hannde e janngo. Si mi ar non faljude e nder nde yewtere an ɗo ko tawata no waawi waɗude, ɓay mi timma, ko mi neɗɗo min kadi, mi monoto, mi weltoto, mi faljay, mi faayay, mi faljinte, ɗiɗo fof no waawa waɗugol. Si ɗiɗo non waɗi, haray annde ko min woni ko falji, ko mi neɗɗo non sifa mooɗon. Haray wallindiren non, wurten kon ko aali, lelliten kon ko lelli, faamen kon ko tawata accaama. Si ɗon mari kadi ko faala ɗon ɓeyditude e nder yewtere nden, ko tawata no yuɓɓondiri e ko wonɗen ko yewtude ɗo, haray onon kadi ɓeydite. Sabu en fop e wallindiray woni mahugol ndi maadi ndi wonɗen mahude ɗo. Si naa non ɗii ɗoo fow, anndee seytaane ko o jannguɗo, ko ɗum woni ganndo. Ko o mawɗo, ko ɗum woni ko o kiikalaajo. Kono ko o bonɗo bof. So ardinalaali neɗɗo on ka yangi makko, ka duumagol makko e neeɓugol makko aduna, annda mbaadiiji jamaa on fow, annda ko honto woni lo'ere maɓɓe ɗen, ko honto woni cuucere maɓɓe ɗen, ko honto woni doole maɓɓe ɗen, ko honto woni faaleeji maɓɓe ɗin. So ardinalaali neɗɗo on ɗoo, o ardinanay neɗɗo on ka ganndal makko, ka janngugol makko. O inna ko ni neɗɗo on hodirtee. Ɗii ɗoo non ɗiɗi, si ɗi hawtondarii neɗɗo tawɗo o ƴettiino ahadi wondema o majjinay banii Aadama, ko tawata ko enen, ko waawata wallude en ɗum ɗon ko Alla on wi'unoo ɗon illa hiɗen anndi ko ɗum hikkunoo ɗon kon. Hara en torike Alla, ko seytaane kañum woondunoo kon, o wi'i o majjinay fow sinaa jiyaaɓe Alla ɓen. Alla kañum kadi o fodi jiyaaɓe makko ɓen wondema oya heɓataa doole e maɓɓe. En torike Alla yo Alla okkor en ɗen doole, ɗe dartoren ki bonki makko kanko seytaane, no woniri non janfa makko kanko lo'uka. Amin ya rabbal alamin. Haray ɗo non yen fuɗɗaade live on ɗo, mi faalete haray taw présentugol condoléances nde ɓeynguure o wi'eteeɗo ɗo Mamadi Senkun Kaba, mo tawata eɗen anndi ko kanko wonnoo ka protocole Monsieur Alpha Condé, padre. E ɓeynguure makko nden haray en nanii ko hannde ɗo annonce kon ka réseaux sociaux ji ɗo wondema o faatike, lajal makko huuɓi senngo Maroc ɗo. E woɓɓe goo no gasa yiɗataa kon ko tawata haray hiɗe waɗande o ɗo du'a. Yeeto ɓeynguure makko nden taho wondema yo ɓe yarlo mo kanko. Toranɗen mo kadi Alla yo Alla hinno mo yaafo mo. Sabu ko heɓi mo ɗo kon ko ɗum heɓi woɓɓe goo, ko ɗum enen kadi habbi en enen ɓe wuuruɓe ɗo. En torike non Alla kanko mo tawata lajal makko huuɓi ɗo, yo Alla yawtan mo, yaafano mo. Enen kadi heddiiɓe hiɗe wuuri ɗo, yo Alla accu en e nder cellal, e nder jam, fanni manti ko aduna on moƴƴani en. Ñande tawi ko laahara on ɓuri en moƴƴande, yo taw ñande o tamata en wonkiiji ɗin ko yo taw ko e kon ko ɓuri e yiɗude, o yarlaade wonɗen en waɗde, o jaɓana en ɗum ɗo, o waɗana en aljannaaji ɓurɗi e towde ɗin kadi, ya rabbal alamin. Si wiɗon kañum kadi toroɗen ɓeynguure makko on ka senngo politique, ko ɗum woni ɓe ka RPG, yarlagol mo, yarlanoo mo. Ko ɓe heɓi ɗo kon hino satti. Si wiɗon kañum kadi hara yimɓe leydi Lagine ndin fop, ɓe tawata ko militant, sympathisant e non militant e non sympathisant, kala tawɓe hino anndi o ɗo ka boorji politique fop, toraama yarlagol o wi'eteeɗo ɗo Mamadi Senkun Kaba. En alaa juutinde yewtere nden ko hombo woni mo, maa no woɓɓe goo woni e wiirde haray eɓɓindira ko wonno waɗde nun e hannde woɓɓe goo ko woni e waɗude, anndina ɓe awa haray aduna on koye waɗe doyi. Na ɗum ɗon hannde mi yewta fii mum. Kanko mi raɓɓinɗinɗo pot e kon ko tawata haray en waɗanay mo ɗo tun du'aaji faade kon ko heɓi mo kon kanko. Si wiɗon kañum kadi haray weltanoɗen jamaa on kon ko ɓe nooti kon noddaango ngon, e yi'ii ɗo Force Vive on hannde kadi hari no noddituno mottondiral ngal tawata e yi'ii ɗon kañum kadi nooti ɓen. Ka serkete weltanooɗo élément ɓe FRAPP ɓen, tawɓe ɓe woɓɓe ko Senegal immi ari tawta kadi ngal mottondiral ɗo. Hara e nder maɓɓe e lintay o wi'eteeɗo ɗo Sabila, taw ɗon ko kanko woni trésorier FRAPP on. E kala ɓen tawɓe iwririi ka cuuɗi muɗum ari nootike ngu noddaango ɗo. Hara ɓee ɗo kañum kadi ɓe weltanaama. E onon fop jamaa Lagine on tawɓe ɓen hiɗon tawti FRAPP on. Wonɓe e wiide hino lanndii ko honno heɓirta ɗi casquette ji, ko honno ɓe heɓirta t-shirt ji. Ɓe faala kamɓe kadi joƴƴinde antenne ji maɓɓe ɗin, haray ko sa'i mooɗon ko tooli e ko ko nodduɗon ɗo. Haray ɗo waawi fuɗɗaade golle ɗen. Senngo ka wonir ɗo wowata on habboro men. Jooni non watta live on juutu panndi, haray miɗo daraade ɗo, artito en e live goo mo tawata ko on ɗo woni yewtoowo ɗi ɗi mi yewti ɗo fof. Donc yaafoto lan, mi artay dans 5 minutes.